أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك من نذيرًا مع محمد إلا سونا مبشرا كبلتنو ونذيرا كجيرتنو. أدي بلتنا كالريو بيامرور الله يامرور نلادو قال جنة باي ثم ينغبان. أدي جيرتنا ngoppani shirku ngoppani jina ngoppani nguy ka nden kam bidala sama yi so jengul pa yo ngop gila maya dum woni basira woni zira anne fugo do woni bagu to ko do ngonta a wiide mbi fon atabe jengul a wiide mbi fo yobal tan ko kureji min mbi onon fon jafam ako uluyan muhammad ma asalukum min yaaga kion min namna kion ali ko jettine mi diina l'islam ko min ajirine njobdi ma walla biya min ajirine jeenaari illa so wana man sa'a on kaaj an yattakhidhu ndo nangata ila rabbi faade jomma ko sabilillah taw kanko de ko kalana mi ko welirimo ko alla jey ene welimo diina yettine o hukuma on dakkaabe hunde mi jaggo ciirno mojo fuga do pawda ada wajo yimbe ala fo namno dabe ko mi jukku fo mi jukku mo bade pot nyamante ganima kono wade tan sard lido cenu kumsi martan la fa junnite ala se ko cer norta kedde ndutude ndi ulwi an muhammadu ma asalukum min namna ke on ali ko kala mi dino min ajrina yobdi inan illa so wana man sha'un ka joymon an yattakhidhu ndo nangata ila rabbi faade jomma ko mandara baraji sabilan lawul on kan fu kikam sarata ko cagallu mar lay woto wakkal wakilo ala al hayye gurdu alladhina la yamutu mum ayata ko on guran wadi faayida de mem da fo be ngarabe ko buri yodde wakilo gurdo mo mayata an sa wakili may mayo o cernal maya rondi ya faari dum bamula kontina dorom an dortor sanam ko buri dirdon ha kon gotum de mesik fami kasi dum non som maye non fo jengol padu wa tawakkal wakilu ala al hayy gurdu on ko alla alladin on la yamutu mu mayata on tan wakilte noddete wa sabbi subhin bihamdi yatujum wa kafa yuni bihi do makko do bi zulube bakatuji ibadi jiyam khabiran mu alla no humpidi bakatuji jiyam makko bi fof dum non tinno oto humpitanoma ji bakkotuji ma tuub ngoppa alladhina on allah khalaqa as-samawati taqda asmanuji wal ardi layd wama baynahuma wa tagi ko nakuni laydi asman fi sittati ayamin e fodde balde jeegom den balde ngala summa stawariftu fotoy alal arshi to alarshi makko arrahmanu kanko jom yurmedi hurtudinde e fasal namnu bihi e makko do khabiran fasal namnu bihi mudum khabiran kumpitidi woni allah wa idha so tawi gila wi nama lahum wonande isjudu chujene lirrahmani wonande allah qalu be biya wa mar rahman wal allah an ko e bir be ko gadi ono wal allah allah woni wa mar rahman wal rahman holon ko inde allah ay an nasjudu bele min chujene lima ta'muruna tononde ko jamirda min wa zadahum dum be debe nufuran lawat Allah belawo Omar Rahman golal dum non tada dursito mara janga kunyuda ko goto tan tujira ko digo sara sugira goren Allah yi tabaaraka mujji kewi alladhina on jala baddo fi samaa'i to asman to buru jallabi wa jala wadi fi ya to asman to sirajan lampa woni nangi wa qamran lewru muniran nurdu Allah manti hore dum wa walladhi Allah woni on jala layla baddo jamma won nahara e nyalawma khilfatan en lutundira so dum ari dum arani do joni jammari do senegal be yulanta
ko heddi takku tammi ngoni khilfatan jammaari fof ko kanyum wona don nyalawma yaggato nyalawma ari jamma yagg khilfatan ni lutundira ay limande liman arada on muydo andude liman arada wonande on muydo an ya zakarande o siftorto alla awarada wallo muy sukuran mantudo alla ko dañi ko mantir gaddan dum jamma poftoda nyalawma liggoyda mantu odo alla wa ibadur rahmani jiyabe alla alladheena ben yamsuna ben njaha ala larde dow leydi hawnan e deejre wa idha khadabahumul jahiluna so halde mabbe majjube be ganda dine qalu bi salaman kisa walladheena ben yabituna ben mbayo ben mbala mo boni sifo jiyabe alla majjube jiyata ko njeda walladheena ben yabituna ben mbala ebe mbalane rebbi wonande joom mabbe suggeda be cujji wi giyaman ebe ndari alla sifi do ko njuru ebe ndaro ebe cujja alla la fodu sifi walde rewrudo alla kurus kurus ne rewre alde ko non gonda ko nyaagata alla yo fenan ma aju aju dima dundi dum buri yaw nyaagude kurus munnani walladheena ben yaquluna ben bi rabbana joomi amin e isri firlit ngodina anna ga amen azaba jahannama lepte jahannama inna azabaha aynu lepte jahannama ha o ko demir jahannama kana latima gharaman ko fadi fo sagarama fit ko neddo jettu burdo mo dolta jette hinere ma tan ngir ñey leey su neddo fo sagar nar jahannama wala sag gharama en yibde mabbe e be irnya hen innaha na jahannama sangi boni musagaran yibirgal o mugaman e darorgal yibde jahannama boni walladheena na ben julbe idha so tawi am fagu be nafqi lam yusrifu be burtinta ay wuren walam yaqturu kad be famdinta a jonde buri hewdo yaqturu wonen so wona kaybe jarabi mawni mumen be e yawbe jama be debbu yodo yok turnani esam ben bin ganda on bana manta julbe man gollobe moy gollen moje so be nafgi be burtinta adi jogi 1 million ma 1 million 500 aji ya hokkine do 1 million ma hokkimo 1 million 100 000 francs est ce ka burtinani iko jogor dañam e taw ko sabu alla ada wawi yaadude e bangi ababakri e bangi umar ko baduno ko won non kala ko woni sabu alla anani bi mam dum hewan sabu alla buri hewde ko jarbaabe ne yura kaliso gulale ne gulle alla subhanahu wa taala rutti hande ko hollude ko nelade wino ko gondi o don ngani bi hewadan ko gol nelade e khairul umuru aw sabuha ko ko akindi ko khairul umuru aw sabuha buri mo gude fiis ko ko akindi ko o nafqata burta o tidita jungo ha burta jo non jeewa ono baala hen nafgo wa burta ma tidu jungo e goto hebata ma an ka kaddo tal de wido ar nafgo fu nafkeedo ko ade reni ko podda renaade ko tafa ndanyati adanyata nayo jeewa non ni jaada walladheena ben iza so tawi am fagu be nafqi lam yusrifu be burkinta o woni ta lewti der qur'an kulu wasrabu wala tusrifu do yimi be ciertar be biya woni biya sarif e sirif sarif ko teddudu sirif ko bonno woni burtino woni odo konen na ande fuuta gomba sirni ara taw e sirif no badda ah godaro e sarif no badda ay dum be ciernani hono bi be ganda ko arabe kala te be janga nara rewam famam walam yaqturu be pamdinta ka patron ara wa hokkudi ko nafata hokku nafata ko na wa hokkudi buri bujjo bu nogas a famdina te nyane fo alla ne wallim ko fam fu ko mari yes ko 100000 ma wala 25000 ala mama 200000 awadi geta e jo ta faya sakade ngona e widata njiya bujjo muna famni ni esa mona benna
والذين نبين اذا سوتوا انفقوا بنفقي لم يسرفوا ببرتنتا ولم يقتروا بفمدنتا وكان بلاتي ما بين ذلك حقلهم قالا دعوا من كدون تمندري والذين نبين لا يدعون بنودتا بندورتاك ما الله وند الا اله انت وتر اخر قد قد ولا يقتلون النفس بمرتا فتان التي ندون حرم الله دو الله حرمني يوار الا بلغ سونا غونغار يوار du jini taku ndu resnu mandu wari goddo ndu wari wala yazununa be jinata al rendini be do fowi o man yafal zalika kalam goldum do yalga o werle e je yalgo werle asaman jengulwi asam o werle e lepp o lepp ism asam yudaafu sawani lahu wonandemo al azab lepp yawmal qiyamati yarawm darng cagalum o yakhludu o sasa fi leptre muhana no muhaina illa sawana man taba on tubu wa amana o gongdini wa amilo golli salan ko moj wa amilo golli amalan gollal salihan mojjal fulay ko no ben yubaddilu la walla no wosto siyati bakatu mabbe hasanatin wa tanabi moj wa kana allah lati ma allah ghafuran ko kafro rahiman jurmuto wa man taba kalamu tubi woppi ko boni wa amilo golli salan ko moj ودي فإنما كن يتوبو توبي إلى فإنه نكنك يتوبو توبي إلى الله كفادي الله متابا كلا توبكم والذين نبين لا يشهدون بشيطاك الزور فنان يبدا سيطار فنان وإذا مروا توب مرتيم باللغو يكونوا دي شاكان يكونوا دي بور مروا بمرتيم كراما نبتد بندرت فاق والذين نبين إذا ذكروا to be mbajo rama be nyantarama bi ayati rabbi ma ay joma lam yakhiru bi janata aliha hen summan faadu ade hedi tan kono ay batara kononta wa umiyana ne wumbe jeta dalil walladina ben yaquluna ben biya rabbana jomi amen hablana hukmin min ladu hablana hukmin min azwajina suddi bi amen wa zurriyatina e gengulamen hurata ayunin kene buuba gite amen min keba weltare e mabbe wajal badana wajalna badamin lil muttaqina wonande hulbe allah imaman ko minen goni horebe minen goni ardibe ulaika no beedo sifuribe ni yuzi zawnal ghurfata be njobe kubeje e cuudi toow bima sabru sab ko be muni wayal ulaqawna be kawra fiha ton tayatan salmina go wa salaman e kisam khalidin ko be sasobe fiha ton ay hasunan moji musagara nibirgal o mugaman e daror gal fugo goto ulwi'an muhammad ma ya'ba'u bikum ronkanani on bodeji di battondi ma ya'ba'u bikum ronkanani on rabbi jomam lawla sinna fo wona du'a'ukum du'a'umun fakar ko goma kadzabtum on penni on salima jawd jabbi fa sawfa yama yakunu lato leptede li zaman tawni nibde mun beli nyaagi on non mini esam keddo min non to e mini billi bamu joni e ci kasse e ci kasse.